أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala on, du'ano ɓurnaɗo tagi e fof on sallallahu alayhi wa sallam. Haray inchallahu en fotti hannde kadi ka juulirde meɗen ɗo Masjid Ibadur Rahman. Haray fii alluwal men suumaye wuwungal ngal, haray inchallah. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu en huuruɓe, wata waɗu en ñallirɓe. Hannde no wiirnoɗen noon, ko yewteten kon hannde inchallahu ko yowondiri kon fii jemma ɗaɓɓaaɗo on e nder lewru ndun. Ɗum ko jemma Laylatul Qadri. Ɗum haray ko janngo woni e wonde inchallah. Alarba hino weetude alkamisa inchallah. Yo Allah tawnu en, newnana en kay daragol wurnita jemma on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man qama laylatal qadri," kala on dariiɗo naafi wurniti jemma Laylatul Qadri, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi," Allah yaafoto mo bakkaatu kon ko o ardini. Yon non haray o jemma ɗo, jemma Laylatul Qadri, ko okka o ɗo ko mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko fii honɗum ko tawata enen balɗe ɗen hino raɓɓiɗi, ngurndanji ɗin hino raɓɓiɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ngurndan mofte maɓɓe ɗen ko 60 haa 70, wo haray feƴƴi, fanɗi haa fanti feƴƴoyayɓe ɗon. Yon non Allah okki mofte ɗen sallallahu alayhi wa sallam o jemma ɗo, fii tawata sa rewi Allah e o jemma ɗo, haray baraaji ma hino ɓuri rewɗo Allah e nder lebbi 1000. Lebbi 1000 ɗum ko telen duuɓi 83 ma ɓuri. Haray ko hiɗa ɓuri mo naade, haray hiɗon fota. Ko khayru min alfi shahar. Jooni non haray musidɓe julɓe tedduɓe, o jemma ɗo ko jemma kodduriye. Ko ɗum woni Laylatul Qadri, jemma kodduriye. Ko o jemma ɗo Allah inni, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Ko e nder o jemma ɗo kadi Allah subhanahu wa ta'ala waɗata liste. Heɓe wa maayayɓe ɓen fop e nder hitaande nden. Yo Allah taw har balɗe meɗen hino lutti, inchallah. Haray e nder o jemma ɗo, sa wurnitiimo, Allah yaafike ma bakkaatuuji maaɗa. Haray o jemma ɗo, tanazzalul malaikatu war ruh. Haray ko jemma wonduɗo e ambiance moolanaaɗo. Ko tawata malayka fow, tanazzalul malaika. Malayka fow tippoto fii assistugol jiyaaɓe Allah ɓen ko ɓe woni e rewde o Allah e nder o jemma. Hakkunde juulooɓe, hakkunde janngooɓe Qur'an, hakkunde insinotooɓe, hakkunde jantotooɓe innde Allah, hakkunde torotooɓe Allah, hakkunde juulayɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hakkunde waajondirayɓe, hakkunde janndindirayɓe hakkundeeji muuɗum, hakkunde kadi yimɓe wullayɓe yeeso subhanahu wa ta'ala. Haray malaykaaɓe ɓen fop hino assisti en, ko enen e maɓɓe wondi e o jemma ɗo fof. Ɗum haray ko o jemma janngo, inchallah. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaku, kamɓe ɓe ufinino ka balɗe 10 arane fii ɗaɓɓitugol o jemma ɗo. Ɓe ufinoyi kadi ka balɗe 10 hakkundere fii ɗaɓɓitugol o jemma ɗo. Onsay ɓe yeeta haray dey o jemma ɗo, ɗaɓɓaaɗo on ka woni ka balɗe 10 sakkitore, ko ɓuri e sellude e konnguli karamokooɓe ɓen kon e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ufini e balɗe 10 sakkitore ɗen, ko ɓura jorteede kon ko ton o woni, ɓe sappi kadi ka ñalaaɗe fuujuɗe kadi, ko ɗum men ta kolle nombre impair. Ko ɗum woni 21, ma ɗum 23, ma 25, ma 27, ma 29. Haray e nder ɗee ɗoo kadi, ko ɓura e jorteede kon ko jemma 27 on, ko ɗum siyoto wona ka meɗen, haray oo ɗoo hino wurnitee moƴƴa, hino mooɓondiree. Haray ɗoo kadi, o jemma ɗoo, oo ɗoo Abdullahi ibnu Abbas, kanko ɓay o lanndanooma, o innino ko jemma 27 on, ko ɗum woni haray ne jemma 26 no weetude 27. Ko oo ɗoo non ɓuri anndugol ko wiyetee kon firo Alqur'anul Karim. Jooni non, kala perduɗo o jemma ɗoo, haray o perdii moƴƴere nde o hewtitata. Kala mo suumayee ari haa tawi yehi, hida luttude e bakkaatu, ɓeyni oo ɗoo yo luttoy ka yiite, yo Allah dandu en ɗum ɗon. Yo Allah naɓidu e suumayee, suumayee on yaada e denndaangal bakkaatuuji meɗen, njanɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko anndiɗen fii mum e ko anndaa fii muɗum, ko tewiɗen e kan hawruɗen. Haray wurnitugol o jemma ɗo, ɗum hino wurnitire go'o on taw naafugol ngol taw. Ko ɓuri e jorteede kon, ko ɓuri e moƴƴude kon, ko wurnitirgol ɗum ɗo naafilo. Naafa jemma on, en innata o fop makko, kono ko yo on tigi wakkilo moƴƴa moƴƴa, ɓay ko Allah sinni salamun hiya. Wo kisiye woni e jemma on fop makko, hatta matla'il fajri, haa ka fajiri on feeri ɗon. Haray ko en wakkilo, ɗum woni go'o. Haray ɗiɗaɓun ɗum kadi wakkiloɗen janngen Alqur'an. Si tawi haray a juuli ha a ronki, haray ƴettu deftere ma nden, Qur'an on haray kadi janga, heɓa hay so tawi ko juzu goto ma juzu aji ɗiɗi e nder o jemma, inchallah. Si yehi ha ɗon kadi ronki, inchallah, ƴettu jokoro e jikirwol ma ngol, joɗa, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Naɓa ɗum ɗo kadi adadu molanaɗo, inchallah. Sa yehi kadi ha ɗon a ronki, ƴettu salatu ala nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sifa ɗum ɗo. Sa ronki ɗum ɗon, ƴetta subhanallahi wa bihamdi. Naɓa ɗon kadi ha ka ronkuɗa wo, inchallah. Sa ronki ɗon, ƴetta ɗon subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Sa ronki ɗum kadi sanjindira, ƴetta subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ƴetta o ɗo kadi. Sa gayni ɗum ɗo e azkarji goo kadi, e azkarji la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sifa wano waɗi ɗo. Ma ɗum la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma sifa wano waɗi ɗo. Ma ɗum la ilaha illallah, la ilaha illallah, jantoroɗa inde Allah, hara ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirirno non. Ɗum ɗo fof no wurnitire haray ɗi jemmaji ɗo. Jon non kisiye woni e jemma on o fop makko, ɓeyni wo hatta matla'il fajri, ha fajiri on feera. Haray malaika ɗo tippade e makko, jamɓe kisiye kadi haray hino e makko. Haray non neniraɓe buyi e bandiraɓe e sonnaɓe haray hino lando. Ɗo wodi sonnaɓe go hawrodira e ɗum ɗo, haray ɓe wondi e ella maɓɓe on, haray hiɓe wuppude. Bi mana hiɓe yiide règle ji maɓɓe ɗi. Ene kamɓe kadi hino wodi ko ɓe wawata wadde. Naam, ɓe waɗay kala ɗe dewe ɗe janti ɗon ɗe o ɗe foppu majje si wona juulugol ngol. Ko ɗum ɗo petti woni ɓe watta. Si tawi juulugol ngol ɗon haray ɓay ɓe laaɓa ɓe juulata, amma ko ko wowluɗen ɗo fop haray hino sellana ɓe ka ɓe waɗa. Tentini wano fewndo ɗo, si ɗa jogii application Qur'ana on ka téléphone ma, ma ka tablette, ɗa wawi yaltinde ɗon janga ɗon, hay so tawi ɗa wondi e ella ma on, hatta ɗum ɗon janga, a kontete a wurniti jemmaji ɗin. Haray kadi wurnitugol ɗi jemmaji ɗo kadi na farilla, ko be tun yahe ka jamiu. Iɗa wawi wurnitude ka suudu ma, sentini sonnajo on so tawi fewndo ɗon himo wuppude, himo wondi e ellaji makko ɗin, yo waɗu ka suudu makko, o immo, o looto ha moƴƴa, o moƴƴintino ha moƴƴa, o jooɗo, o ƴetta jikirwol, o janto inde Allah, o janga Alqur'an. So waɗi kunɗa ha o ronki, o ƴetta kunɗa kadi. So waɗi kunɗa ha o ronki, o ƴetta kunɗa kadi. Haray kanko ɗon ɓay haray juulugol ngol hande kadi waɗɗaki mo. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ittugol sadaka kadi e ɗi jemmaji ɗo kadi. Ittugol sadaka anniyo weelaaɓe, waɗanaɓe sadakaji, miskinɓe, alyatimaɓe, anniyoɗa ɗum ɗo e nder ɗi jemmaji ɗo, inchallah. Haray ko moƴƴere woni ko wodanma. Haray Orange Money ɗum gollay hay ko jemma tigi tigi on. Sa noddi woɓɓe toon nder mo nodduɗa ɓe o ɗum feƴƴay haray tigi tigi on. Haray ɗum ɗo kadi ko moƴƴere woni ko wodanma. Andita sa heɓi o jemma ɗo, sa heɓi o jemma ɗo, si a heɓi o jemma ɗaɓɓaɗo ɗo, haray hiɗa ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83. A anda noon hay sa heɓay ɗin duuɓi. Hay sa heɓi ɗin kadi, est ce que haray hiɗa wondi e cellal, haray hiɗa wondi e hakkil? Ɗum noon koye juuɗe Allah subhanahu wa taala woni. Hay si on tigi heɓi ɗin, no wondi e hakkil, no wondi e cellal kadi, haray pellet kadi kono haray o ronki, o wata wadde dewal fewndo ko fewndiɗen ɗo wano en sukaɓe. Jon noon ɓay Allah tawnima hikka on ɗo, ko ya ɗaɓɓitu o jemma ɗo, toroɗa subhanahu wa ta'ala on, haray yo okke jemma ɗaɓɓa ɗon haray inchallah. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray woodi e buy meɗen ɓe naafiduno ɗen rowani. Naafiduɗen rowani, ɗaɓɓuɗen o jemma ɗo, hikka tawata kamɓe hiɓe ka gaburuji maɓɓe. Haray kadi e o jemma ɗo, Allah no wowlino ɗe non nane, o watta liste mayayɓe ɓen fop e nder hitande. En anda ko hombo e meɗen wattete e liste tawata ko arata tawata bo. Tori Allah yo Allah hokku en battane moƴƴo. Haray o jemma ɗo noon sa heɓimo, ko andirta ko jemma Laylatul Qadri on ni, haray jemma wonay taw haray yaasi on o ɓuuɓa, o wula, haray hino hawri, ko wiyete kon tiyet, no hawrodiri net. Si weetoyi bimbi kadi, nden ñande kadi jeɗɗo on e nder jemma on, haray hiɗa so'ude wondema hiɗa wondi e fowtare. Hiɗa so'ay ka ɓandu ma wondema hiɗa welti. A so'ay kadi vraiment hande kadi hiɗa annora imaniya hino e ma. Si wonoyi ha weeti kadi nange ngen kadi haray nge wula ha, nge ɓunna ha, haray hino hawri. A yiyay tun mandeji ɗin, ko ɗum ɗo andirte ko mande jemma ɗaɓɓa ɗon tigi woni ko hawrodira ɗo e muɗum. Haray noon musidɓe julɓe tedduɓe, faalaɗo heɓugol o jemma ɗo ko be o haɓɓito. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si balɗe 10 ɗen fof hewtino, ɓe wurnitayno ɗe ɗo, ɓe findina ɓeygure maɓɓe nden fof, ɓe haɓɓito ha moƴƴa fi wawugol heɓugol ko ko ɗaɓɓa. Si tawi noon hara Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo annduɗen Allah yaafike mo bakkatuuji makko ko o ardindini e ko o sakkindini fop, ɓe wurnitii ɗee ɗoo, ɓe ufinike ɗee ɗoo, haray ko honɗum sikkuɗen enen kan, enen rondiiɓe bakkatuuji fotayɗi wa pelle? Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en aamu, wata en siccu, wata en ronku, wakkiloɗen wurniten ɗii jemmaaji ɗoo, hara inchallah tentinii o jemma 27 wonɗo e arde inchallahu, ɗum ko janngo, yo Allah tawni en janngo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka darnugol yewtere nden, Laylatul Qadri ko wowluɗen haa fii makko wo waawataa lannugol. Ko en anndu tun ko ɗaɓɓaa kon fop, ko ɓuraa ɗaɓɓeede kon e lewru ndun, haray ko kañum woni e arde ɗoo. Haray woɓɓe non no darinoo no datti, ila ñande goo suumayee hiɓe wakkilii, hiɓe naafude, hiɓe hoorude, hiɓe ittude sadaka, hiɓe hontinde hoorude, hiɓe janngude Alqur'aan fii hawrondirgol e ɗum ɗoo. Yo Allah hawrindin on e muuɗum, hawrindina en, hawrindina denndaangal julɓe ɓen foppu, inchallah. Si ɗum ɗon feƴƴii, wa akhiran, ko darnirten kon, inchallah, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon sanna, haray fii ko wonɗon wakkilaade kon fii juulirde meɗen nden, nde wonɗon tinude nden ɓaawo an ɗoo, ko ɗoo woni ko mi jooɗii, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Balle ko woni e arde kon fof haray hino hewtude. Haray inchallah wonnooɓe jonnirde Amérique ton fof, ka ɓe wonnoo jonnude nden e juuɗe Alhaji Ousmane Mamoun Bulliwel, haray yo ɓe naɓir ɗon. Wonnooɓe jonnirde Allemagne, ka ɓe wonoo naɓirde ɗon, yo ɓe jonnir ɗon. Si tawi ko ɓe Norvège, la même chose. Wonɓe Belgique ɗo kadi fop, mo ɓe ka wownoo naɓugol wallina ɗon. Ka Alhaji Sadio Madina Lege, ka Alhaji Sansi, ka Koto Abdullahi Gare du Nord, haray ka wonɓe naɓirde ka Alhaji Juma en ɗa, wonɓe naɓirde Belgo, ka Koto Badra, ma wonɓe naɓirde kadi ka Oustaz Muawiya, ma ka Oustaz Lamine, haray wonɓe naɓirde Anvers ka Alhaji Ciwto, mo bee ka woni e naɓirde. Hara ka wownoɗaa naɓirde ɗon fii ɗon, sa walliney ɗon hewtay, inchallah, min rewoyay e ɗiɗo fof fii mooɓindiroygol ngol. Min mara non joddi ko min yoɓa on. Na menen kadi woni ko waɗan ɗon, ko Allah woni ko waɗan ɗon. En torike Allah mo waɗan ɗon on yo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Holla en timmoode ɗi yeru ɗi mbuuɗi luttuɗi ɗo. Haray koko lutti kon ɓuri e fanɗude, ya rabbal alamin. Haray musiɗɗo meɗen buy addi. Kono haray mi wowlay ɗo innde gooto waɗanɗo en ɗo mbuuɗi ko tawata fii Allah haray hino yurmi. Ko musiɗɗo meɗen Gineyenjo suka mo yiɗaa innde muɗum wowle. Iwɗo ka meɗen himo ari haa Maroc, himo faalaa fii lumbugol. O yi'i vidéoji ɗin ko wona waɗeede kon, mo bee yo eto ngel muɗum wona e nder muɗum, e nder fii suudu Allah. Suka on o anndaa o lumbay ma o lumbataa. Miɗo torii Allah yo Allah on lumbin mo wondude e kala wonɓe e hoore laawol ɓen. Oo ɗoo o ƴetti valeur de 12 euros. Mbuuɗi ɗin ton mi anndaa ko jeli ɗi hawri, kono ko hewti men gaa kon ko 12 euros. Haray oo ɗoo kan kadi o inni Oustaz, haray min torii yo wattane men ngel ɗoo kadi min kadi ka juulirde ton, inchallah, fii yo ngel an wonu e nder muɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, himo e hoore o sonjaa ɗoo, o annditii fii Allah, o annditii fii suudu Allah. Mi torike Allah yo Allah on tawnu mo e lumbayɓe ɓen e hoore jam moƴƴere. Yo Allah on si lumbinii mo kadi yo Allah okkor mo kaydi wondundi nafa e barki. Mi torike Allah kay waɗa kaydi ndi rewirndi Allah, hara ko wallitirde ndi ka diina e ka dawla, dankorndi mawɓe makko e musidal ngal e bolondaangon e denndaangal julɓe ɓen. Mi toranike mo Allah wondude e denndaangal waɗuɓe ɓen fop. Haray ɗum ɗon ɗi marki lam moƴƴa, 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 ko ɗum waɗi si mi woodi ɗoo fii majji. Mi alaa innude ko kaariijo, kono ko nii alhaali woni ko ardi. Tawti non neeniraaɓe, wonɓe ittude zakkaaji muɗum adda, woɓɓe no ittirani en telen Charleroi, woɓɓe no iwrude Kortrijk to, no iwrude France, no iwrude London, Allemagne, Espagne, haray Hollande, kala leyɗe ɗen fop ko wonɗon addude kon haray hino hewtude. Mi torike Allah yo Allah yoɓu on non ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Men mara njoddi, kono Allah hino mari ko lannata, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. En torike Allah, torore mo innde makko nden fof, marɓe anndeeji, yo Allah ittan ɓe anndeeji, nawnuɓe ma nawniraaɓe, yo Allah on sellinan ɓe, marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe, nafira ɓe, waɗa barki e muɗum, ɓe jogaaki ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor ɓe. Enen ɓe mawɓe mum faatiiɓe en fof, torike Allah, yo Allah yaafano e mawɓe meɗen ɓen, yeru luttuɓe hakkundeeji meɗen ɓen, yo Allah ɓoynu ɗum enen e maɓɓe haa waawa so tawi lutta, ya rabbal alamin. Yo Allah waɗu golleeji meɗen ɗin fop hara ko sabi Allah. Yo Allah waɗ ɗi fop majji hara ko sabi Allah wonɗen e gollirde ɗi. Yo Allah dande e gollirgol yiingo ma nani nani, ya rabbal alamin. Haray wa akhiran, haray mi daro wano ɗo, inchallahu, khairul kalami ma qalla wa dalla. En alaa juutinde fii on waaw ndaarugol. Mi torano Allah du'a spécial. Kala yi'oyɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiniroyi nde yewtere ɗo liwajhillah, yo Allah hawrindin mo e jemma Laylatul Qadri, ya rabbal alamin. Kala yi'oyɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiniri nde yewtere ɗo fii sabi Allah, mi torike mo Allah, yo Allah tawnu e ɓen renɗinaaɓe e naatugol yiite jahannama, ya rabbal alamin. Mi torike Allah, mi torori mo inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin fuu. Kala yiwɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiniroy nde sabi Allah, yo Allah feƴƴinoy mo sitare ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.